Bismillahi rrahmani rrahim. Musidɓe an enɗan e diina, anndintinen ɗo huunde wootere. Kala manna ko golluɗaa e oo ɗoo aduna, iw ñande hellifaɗaa haa ñande mayɗaa, ɗum no winndaneede ma. Mooɓindiree, waɗee deftere, hettoyaa nden ñande janngo, wi'eɗaa: "Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba." Janngu deftere maa nden, a yonii ko ñaawa hoore maa ñande janngo. Mo waɗii ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo watte. Mo waɗii ɗum ɗoo, ɗum ɗoo heɓoyta. Ko ɗum ɗoo mi waɗi. A yonii ko ñaawa hoore maa ñande janngo. Haray annditu, musiɗɗo an tedduɗo, kala manna ko golluɗaa bii ñande hellifaɗaa haa ñande mayɗaa, ɗum no winndaa wallinaa. Jomo daale ka deftere makko teddunde: "Hada kitabuna yantiqu alaykum bil haqq." Ɗum ɗoo ko deftere amen nden nii, hinde wowla e hoore mooɗon e hoore goonga. "Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun." Hari menen meɗen winnda, meɗen winnda kon ko wonɗon e gollude. Aya goɗɗo goo, jooma daale ka deftere makko teddunde: "Am yahsabun", e ɓe yimɓe no sikka, "anna la nasma'u sirrahum wa najwahum", wonde men alaa e nande kon ko ɓe suuɗi e kon ko ɓe sownditi. "Bala, accu, wa rusuluna ladayhim yaktubun." Nelaaɓe amen ɓen, ɗum ko malaa'ika ɓen, ladayhim, no ka maɓɓe ton, yaktubuna, ɓe winnda kon ko ɓe wonno e waɗde foppo muuɗum. Ari aya goɗɗo goo, cottoy ka buy men hunji: "Wa inna alaykum la hafizin." Tabitiino e hoore mooɗon aynayɓe on, ɗum ko malaa'ikaaɓe. Kiraman, tedduɓe, katibiina, winndooɓe golleeji mon ɗin foppo majji. "Ya'lamuna ma taf'alun." Hiɓe anndi kon ko wonɗon e waɗde, ɓay hiɓe wondi e mooɗon bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Ɗaaniɗaa, finɗaa, ɓe no wondi e maaɗa. Ari ka deftere Bukhari e Muslim, Nelaaɗo meɗen maaki, alayhi salatu wassalam, malaa'ikaaɓe ɓen hino lontondira e hoore meɗen jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Ɓe fotta ka alansara, ɓe fotta ka julde subaka e ka julde alansara. Waaluɓe ma ɓen hannde jemma, ɓen ƴentay ka fajir, ka Allah subhanahu wa ta'ala. Arɓe ka fajiri ɓen, ƴentay ka alansara, ko non ɗon lontondirde e hoore, alaa taƴondirde. Allah subhanahu wa ta'ala, si ɓe ƴentoyii ka makko ton, o lanndoo ɓe e hoore himo ɓuri ɓe humpitaade, o inna: "Ko honno accirɗon jiyaaɓe am ɓen, honɗum ɓe woni waɗde?" Ɓe inna: "Men arno tawi hiɓe juulude." Ɗum ɗon nden ko subaka on. "Men acci hiɓe juulude alansara on kay." Ɗum si ko aadenjo juuloowo non. Si ko aadenjo mo juulata, ko ɗum ɓe innata: "Men taw o alaa juulude, min acci o alaa juulude." Ɓe fenataa e hoore maaɗa. Ɓe bambantaama e hoore fenaande. Ɓe wallataama ɓe tooñe. Ɓe winnda ko a waɗaali, maa ɓe ronka winndude ko waɗɗaa kon. Sabu ɓen malaa'ikaaɓe, Allah daali fii maɓɓe, ko malaa'ikatun ghilaazun, ko tekkuɓe, shidaadun, tiiɗuɓe, laa ya'suuna Allaha maa amarahum. O yeddataa ɓe ko ɓe yamiri ɓe kon, ko o yamiri ɓe kon, wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Hiɓe waɗa kon ko ɓe yamira. Allah winndi, winndee golle maɓɓe ɗen adda non mi, ɗum ɓe winndee, ɗum ɓe adda. Annditaa ɓe tooñataama. Awa hara mi torike ma, en torndiri, en jeegindiri, wakkiloɗen. Watta ka golle ma, ñande janngo golle bonɗe ɗo nanɗaa hoore maaɗa. Ta tooñu goɗɗo, wata fenu, wata jeenu, wata yaru beere, wata waɗu piiji bonɗi ɗin. Ɗum fof no winndaa wallinana ma ñande janngo. Wattan yiili, musiɗɗo an tedduɗo. Allah subhanahu wa ta'ala wallu en, hara en tawayaali ka deftere men no sena moƴƴere ko waɗɗen kon. Tertoɗen bonɗi ɗin, ya rabbal alamin. Allah wallu en hoore ɗum ɗon. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.